Kuuɗe Lilaaɓe suura 2 aya 1 yaaki 13. Garol Ruuhu Allah. Nde humto ɓendol alkamaari waɗi, tokkuɓe Yeesu fuu kawriti wigeere go'o. Ɗon e ɗon ɓe nani iido iwayi daga dow bo hendu cembindu. Iido ngon heewi wuro ngo ɓe ngoni nder, sey goɗɗum nanduɗum e ɗemɗe hiite wangi. Ɓe cankiti, ɓe koɗi dow hoore koo moye maɓɓe. Sey ɓe fuu ɓe keewi Ruuhu Allah, ɓe puɗɗi metuki nder ɗemɗe feere-feere no Ruuhu hokkiri ɓe bawɗe metuki. E woodi Yahudanko'en jooɗiiɓe nder Urshalima, iwoyɓe daga kooɗaye leyɗe duuniyaaru, kulooɓe Joomiraawo. Nde ɓe nani iido ngon, ɓe fuu ɓe kawriti. Fii ɗum hulniiɓe, ɓe ndulli ko ɓe ngaɗata, ngam ɓe nani lilaaɓe ɓe meta nder ɗemngal koo moye maɓɓe. Fii ɗum hayɗini ɓe naa seɗɗa, ɓe mbi'i, ɓe e metooɓe naa ɓe Galiilanko'en? Nden no ɗum waɗi koo moye nder meeɗen e nana ko ɓe mbi'ata nder ɗemngal muɗum. Raa nder meeɗen e woodi Fartiyanko'en, e Madiyanko'en, e Elamiyanko'en, e yimɓe Mesofotamiya, e woɓɓe daga nder leyɗe Yahudiya, e Kafadokiya, e Fantus, e Asiya, e yimɓe Firijiya, e Bamfiliya, e leydi Masar, e leydi Libiya haade Sayirin, e iwoyɓe Rooma, e Yahudanko'en, e woɓɓe jaɓuɓe diina Yahudanko'en, e woɓɓe daga Kiriti, e Laarabanko'en. Ammaa fuu e non, en fuu en nana yimɓe ɓe'e e meta nder ɗemɗe meɗen dow kuuɗe mawɗe ɗe Allah waɗi. Ɓe fuu fii ɗum hayɗini ɓe, ɓe njiiɓootiri, ɓe ngaɗi ka ƴamƴamtiriki, e ɓe mbi'a, ɗume woni ma'ana fii ɗum? Ammaa woɓɓe njali tokkuɓe Yeesu mbi'i, ndiyam inaboojam ɓe njari, ɓe ngilti. Gaɗa tokkuɓe Annabi Iisaa cuɓii Maatiyas ngam hocca kuugal Yahuuda Iskariyoti, nyaamuɗo amaana Annabi Iisaa. Diga ɗon ɓe nyamri yeeso e jooɗaaki nder gariiri Urshalima, bo non no Annabi Iisaa umri ɓe ngaɗa, ngam ɓe keɗoo garol Ruuhu Allah Joomiraawo. Nder aayaaje ɗe njannguɗen ɗo'o bo, en nani nyalnde humto ɓendol alkamaari, tokkuɓe Annabi Iisaa fuu e kawriti wigeere go'o. Humto ɓendol alkamaari bo humto ngo Yahudanko'en ngaɗata koo ndeye hitaande, gaɗa balɗe 50 e humto sakkinki. Baŋnge e ɗum noddira humto ɓendol alkamaari ngo'o Pentikos. Ma'ana Pentikos bo woni 50, waato 50. Ngam humto Pentikos ko humto ɓendol alkamaari e waɗe gaɗa balɗe 50 e humto sakkinki. Bo nonno janguɗen nder aayaaje ɗe'e e holla en nonno Allah Joomiraawo jippinoy Ruuhu muɗum nder tokkuɓe Annabi Iisaa gaɗa balɗe 50 e mayde Annabi Iisaa e ummaaki muɗum diga mayde. Aaya 1 wi'i, nde humto ɓendol alkamaari waɗi, tokkuɓe Yeesu fuu kawriti wigeere go'o. Ɗo e holla en nyalde humto Pentikos ko bo humto ɓendol alkamaari, tokkuɓe Annabi Iisaa e kawriti wigeere go'o bo nonno ɓe mboowi, e ɓe sumpootira, e ɓe ngaɗa do'aare, e ɓe teddina Allah Joomiraawo. Carel ngel tokkuɓe Annabi Iisaa e kawriti wigeere go'o. Aaya 2 wi'i, ɗon e ɗon ɓe nani iido iwoyi daga dow bo hendu cembindu. Iido ngon bo heewi wuro ngo ɓe ngoni nder. Aaya 3, sey goɗɗum nanduɗum e ɗemɗe hiite wangi. Ɗe cankiti, ɗe koɗi dow hoore koo moye maɓɓe. Aaya 4, sey ɓe fuu ɓe keewi Ruuhu Allah, ɓe puɗɗi metuki nder ɗemɗe feere-feere no Ruuhu hokkiri ɓe bawɗe metuki. Nder aayaaje ɗe'e en nani nyalde humto ɓendol alkamaari ko bo nyalde Pentikos, tokkuɓe Annabi Iisaa e kawriti wigeere go'o, e ɓe keɗii alkawal Allah ngal lildoyki Ruuhu muɗum nder maɓɓe ngam ɓe nyamra yeeso e kuugal ngal o hokki ɓe. Sey ɗon e ɗon ɓe nani iido iwayi diga dow cembingo bo hendu. Iido ngon bo jippoyi nder wuro ngo ɓe ngoni. Sey goɗɗum nanduɗum e ɗemɗe hiite wangi. Sey ɗemɗe ɗen cankiti, ɗe koɗi dow hoore koo moye maɓɓe. Sey ɓe fuu maɓɓe
ɓe keewi ruuhu Allah joomiraawo. Diga ɗon sey ɓe puɗɗi metirki ɗemɗe feere no ruuhu Allah joomiraawo hokkiri ɓe bawɗe metuki. Ko tokkuɓe annabi Iisaa mbi'ata carel ngel ɓe metata nder ɗemɗe feere. Yimɓe nanuɓe ko ɓe mbi'ata, ɓe mbi'i e ɓe meta dow kuuɗe mawɗe ɗe Allah joomiraawo waɗi. Aya 9 wi'i, e woodi Yahudanko'en jooɗiiɓe nder Urusalima, iwoyɓe daga koɗaye leyɗe duuniyaaru, kulooɓe joomiraawo. Nde ɓe nani iido ngon, ɓe fuu ɓe kawriti, fii ɗum hulniiɓe, ɓe ndulli ko ɓe ngaɗata, ngam ɓe nani lilaaɓe, waato kooliiɓe annabi Iisaa e meta nder ɗemgal koo moye maɓɓe. Bo nonno nanɗen, Yahudanko'en e fuu kulooɓe Allah joomiraawo iwayi diga leyɗe feere, ɓe ngari Urusalima ngam humto ɓendol alkamaari ko Pentikos. Misaalu, bo nonno e jaamanu meɗen, yimɓe iwowa diga leyɗe feere nder duuniyaaru ɓe njaha Makka carel humto lahiya. Ko bo nonno yimɓe iwowa diga leyɗe feere nder duuniyaaru ɓe njaha Urusalima ngam mawninki Allah joomiraawo. Non maa ɗo en nani carel ngel Allah joomiraawo jippini ruuhu muɗum nder tokkuɓe annabi Iisaa, e woodi yimɓe iwoyɓe diga leyɗe feere ɓe ngari Urusalima ngam humto ɓendol alkamaari ko Pentikos. Nde ɓe nani iido jippoyaaki ruuhu joomiraawo dow tokkuɓe annabi Iisaa, ngam non ɓe ngaroyi ɓe kawriti to tokkuɓe annabi Iisaa ngoni. Nde ɓe ngari sey ɓe nani tokkuɓe annabi Iisaa e metira ɗemɗe feere, nden koo moye maɓɓe bo e nana ko tokkuɓe annabi Iisaa mbi'ata nder ɗemgal muɗum. Fii ɗum hulniiɓe, ɓe kayɗini naa seɗɗa. Aya 2-3 fii ɗum hayɗini ɓe naa seɗɗa, ɓe mbi'i ɓe e metooɓe naa ɓe Galilanko'en. Nden no ɗum waɗi koo moye meɗen e nana ko ɓe mbi'ata nder ɗemgal muɗum? Lallay se ko wala, ɗum fii kayɗini ɗum. Nana goɗɗo mo heɗaaki joddaaki e fulɓe, amma nana e mo meta fulfulde laɓɗum bo pullodimo pembiraaɗo kosam. Se ko wala, ɗum fii kayɗini ɗum. Ngam non yimɓe ɓe'e nde ɓe nani lilaaɓe annabi Iisaa e metira ɗemɗe maɓɓe, fii ɗum hayɗini ɓe. Sey ɓe ƴami, ɓe mbi'i kay, metooɓe ɓe'e kam naa Galilanko'en? No ɗum waɗi koo moye nder meɗen ɗo'o e nana ko ɓe mbi'ata? Ɗum bawɗe joomiraawo. Ngam to naa bawɗe joomiraawo, walaa baawayɗo waɗa non. Sey ɓe ngaɗi ka limtuki leyɗe feere to ɓe ƴiwoyi, amma fuu e non raa woɓɓe ɓe keɗaaki yaaki to ɓe ngoni, amma e ɓe mbaawi metirki ɗemgal maɓɓe, haa ma e ɓe nana ko ɓe mbi'ata. Ngam non fii ɗum hayɗini ɓe. Aya 9-11 ɓe mbi'i, raa nder meɗen e woodi Fartiyanko'en e Madiyanko'en e Elamiyanko'en e yimɓe Mesopotamiya e woɓɓe daga nder leyɗe Yahudiya e Kafadokiya e Fantus e Asiya e yimɓe Firijiya e Bamfiliya e leydi Masar e leydi Libiya haa Desayirin e iwoyɓe Rooma, Yahudanko'en e woɓɓe jaɓuɓe diina Yahudanko'en e woɓɓe daga Kiriti e Laarabanko'en. Amma fuu e non en fuu en nana yimɓe ɓe'e e meta nder ɗemɗe meɗen dow kuuɗe mawɗe ɗe Allah waɗi. Yimɓe ɓe kayɗini non no ɓe iwroyi diga leyɗe feere nder duuniyaaru, amma fuu e non e ɓe nana ko tokkuɓe annabi Iisaa mbi'ata nder ɗemɗe maɓɓe. Ɓe mbi'i, no ɗum waɗi koo moye nder meɗen e nana ko yimɓe ɓe mbi'ata nder ɗemgal muɗum? Raa bo en ƴiwoyi leyɗe feere, lenyol feere, amma fuu e non en nana ko ɓe mbi'ata e ɓe meta dow kuuɗe mawɗe ɗe Allah joomiraawo waɗi. Ɗe kuuɗe mawɗe Allah joomiraawo waɗi ɗe lilaaɓe ɓe metata dow maaje. Se ko wala, lilaaɓe annabi Iisaa e meta nder ɗemɗe feere ngam ɓe tabbitinana ɓe no Allah joomiraawo yiɗiri duuniyaaru,
haa o liloyi annabi Iisaa maayuɗo dow gaafangal ngam hisnuki ɓe diga hakke. E ɓe metana ɓe dow no annabi Iisaa maayiri dow gaafangal ngam hisnuki ɓii Aadama diga hakke. Allah Joomiraawo bo umminimo gaɗa balɗe 3, o bo hoccimo yaaki dow. Nyalde darngal bo o wartoway ngam kiita. Ngam non to ɓe koolake annabi Iisaa mo Allah Joomiraawo liloyi maayuɗo dow gaafangal ngam hisnuki ɓe diga hakke, ɓe keɓay yaafuyen hakke e kisndam diga kiita Allah garayka nyalde jaango e nattuki wuro Allah ko bo aljanna. Aya 12 wi'i, ɓe fuu fii ɗum hayɗini ɓe, ɓe njiiɓotiri, ɓe ngaɗi ka ƴamƴamtirki e ɓe mbi'a, ɗume woni ma'ana fii ɗum? Lallay yimɓe ɓe kayɗini, ɓe ndulli ɗume waɗata. Ngam non nder hayɗinki ɓe ngaɗi ka ƴamƴamtirki e ɓe mbi'a, ɗume nanten ɗo? Ɗume woni ma'ana ɗum? Fii ɗum hulnake ɓe, ɗum bo hayɗiniɓe. Ngam non e ɓe ƴama, ɗume woni ma'ana ɗum? Aya 13 wi'i, amma woɓɓe njali tokkuɓe Yeesu mbi'i, ndiyam inaboojam ɓe njari ɓe ngilti. Ɗo en nani no woɓɓe njaliri tokkuɓe annabi Iisaa e ɓe mbi'a yimɓe, ahab ceede ka maɓɓe, ay guykinojam ɓe njari ɓe ngilti. No ɓe ngilti ɓe ginnaaɓe. Bandiraaɓe am, nder ayaaje ɗe njangeten yeeso ɗo'o en nanay no Biiturus, go'oto nder lilaaɓe annabi Iisaa, ummi hokkiɓe ma'ana ko ɓe nanta, e no o notani yimɓe ɓe e jalayɓe ɓe. Ko carel ngel ɗo to janguɗen en nani no Allah Joomiraawo nder moƴƴere muɗum hebbiniri alkawal muɗum ngal lildoyki ruuhu muɗum nder tokkuɓe annabi Iisaa, bo non no o waɗani ɓe alkawal. Ɗo e ekkitina en Allah Joomiraawo e waɗa ko wi'i. Allah Joomiraawo o tampata bo neɗɗo. Neɗɗo waaway waɗanma alkawal, amma ɗum waɗoto o waawata hebbinkingal. Amma to Allah Joomiraawo waɗani neɗɗo alkawal, se ko wala no ɗum neɓiri fuu o hebbinaygal. Ɗo en gi'i tokkuɓe annabi Iisaa munyi keɗake alkawal Allah, ɓe bo jaɓingal. Nde Allah jippinoyi ruuhu muɗum dow maɓɓe, o hokki ɓe bawɗe, o wartiri ɓe laɓɓe, o wartiri ɓe keewuɓe, o bo hokki ɓe bawɗe ɓe kuwa kuugal ngal o hokki ɓe. Waato ɓe kokka yimɓe habaru belɗum, ɗum kisndam ɓii Aadama diga hakke e kiita Allah garayka nyalde jaango, barka hoolaaki annabi Iisaa. Ɗum waɗotono to tokkuɓe annabi Iisaa munyayino, daa ɓe ngaɗata ko Allah yiɗi, ɓe bo keɓata bawɗe ɓe meta nder ɗemɗe feere feere haa ɓe mbi'a yimɓe kuuɗe mawɗe mawɗe ɗe Allah Joomiraawo waɗi. Amma nde tokkuɓe annabi Iisaa ngaɗi ko o wi'iɓe, ɓe njaɓi ruuhu Allah Joomiraawo, ɓe bo keɓi bawɗe e sembe ɓernde ngam ɓe kuwa kuugal Allah Joomiraawo kulol wala. Ɗum bo e tabbitinana en to naa e bawɗe ruuhu Allah Joomiraawo en mbaawata kuwen kuugal Allah bo non no o yiɗi. Ɗum bo e ɗawta tabbitinanki en ko annabi Yahaya gaɗo baptisma wi'i, hanko e mo waɗirana yimɓe baptisma e ndiyam, amma Allah Joomiraawo waɗirana e tokkuɓe annabi Iisaa baptisma e hiite e ruuhu muɗum. En gi'i ɗo bo no Allah Joomiraawo jippiniri ruuhu muɗum dow tokkuɓe annabi Iisaa, ngam o wayla jonde maɓɓe e ɓerɗe maɓɓe e yonki maɓɓe, ɓe ngarta yimɓe hesɓe yeeso maako, ɓe bo keɓa bawɗe ɓe kuwa kuugal maako. Ngam non enen tokkuɓe annabi Iisaa hande sey toroɗen Allah Joomiraawo hebbina en ruuhu muɗum ngam jooɗoɗen jonde iri nde Allah yiɗi, kuwen bo kuugal maako. Yaa Allah Joomiraawo, min gettima ngam wolde maɗa nde min jangi ɗo'o. Wallumin minon ma min garta kebbinoɓe alkawal, bo non no kebbinirta alkawal maɗa to amin. Amin. Bandirawo am an hettidittoɗo, joni haa medden dow ekkitinol ngo'ol.
ngi'en no ngaɗirten ko Allah yiɗi. Ɗum wallay en naa seɗɗa to en notake ƴamɗe tati ɗe'e. Bandirawo am, nota ƴamɗe ɗen nder ɓernde maɗa. ƴamol arandewol, ko ngo'ol ekkitinol ekkitinta en dow Allah. ƴamol ɗiɗabol, ko ngo'ol ekkitinol ekkitinta en dow ko'e meɗen. ƴamol tataɓol, ɗume hani ngayla ko ala nder jonde maɗa ngam maunina Allah jomirawo taguɗoma e kisnoma. Bandirawo am, nota ƴamɗe ɗe nder ɓernde maɗa.